weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe afrique takkusan yoni to hammadi hunare to ndendori seno palel to sinthiou bamambi to kanel to ɗayba to dabiya to hoore fonde ko on takkusan juula ha e nder galle ceerno samassa to matame ko taari ɗum ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie tekkere ene surka hakkude société olam ko société indieji yinnoɓe fewnidde e garditinde port autonome mo Nouadhibou to leydi Sénégal douane mo leydi Sénégal tawateɓe e falde Kaolack ɓe pawi juuɗe mabɓe e marchandise kewɗo tawi ko drogue jaaru mum ene qiime ha 1 milliard 975 millions francs CFA to leydi Mali biye makka biye yaade hijjore hikka taƴama ko 2 millions 363 mille 615 francs CFA to leydi Côte d'Ivoire to leydi Côte d'Ivoire Laurent Gbagbo mennoɗo wonde e hoorejo leydi ndi e jaadiɗe mum Charles Blé Goudé tawetenoɓe e juuɗe CPI ɓe keeɓi ko wiyete liberté sous condition ɓe goppitama to leydi Nigéria Amnesty International holliri tigui wonde Boko Haram jangu wanno e nder ngoɗo wuuro wiyete Ngoran capanɗe jeegom neɗɗo wasino hen fittandu muɗum to leydi Cap Vert ko tunuji jeenayi e feccere tunuji jeenayi e feccere taw ko drogue mo hinde cocaïne ko kañum tigui police halfinaɓe ndenka e kisala poro mo preya kawi juuɗe mumen bisimilla mon e kettuki hoto goɗɗe joni joni jañoɗen kettude kabaruji mon e demgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam nyalle mon musidɓe tedduɓe eɗen goni e hoore bira ɗiɗi lewru février hitande ujune ɗiɗi e sappo e jeenayyi kabaruji men e ɗemgal pulaar sowto he musidɗo mon Ghali Abouba hono noon mbiruɗen e gardidi kabaruji men koto leydi Mauritanie puɗɗortoɗen to leydi Mauritanie police halfinaɓe ndenka e kisal suudu sarɗiyeji leydi ndi ñande alkamisa ɓennuɗo capantati e goho lewru janvier gonɗen ɗo jaydiyankoɓe tawtorno koɓe hewɓe jinnoɓe tawtorede batu tawa kadi ko batu député ji woni sarɗiyeji landaji lunda jinno wadde walla banno jinnoɓe tawtorede kono kamɓe halfinaɓe police ji halfinaɓe ndenka e kisal ɓe kadi tigui ɗina ɓe kadi tigui jaydiyankoɓe wawde tawtorede batu ngu député ji ɗi noon mbaɗi feere kala beele ɓen jaydiyankoɓe ene mbawa tawtorede batu ngu mbawa heɗade koɓe jiiɗi haalde ko haaɗiɓe kay yidde famminde yimɓeɓe tawa kadi ko yidde famminde opinion nationale et international holko saabi kay kamɓe député ji lunda ɗi eɓe calo tawtorede tawa kadi ko ɗiɗo session ngaji ɗiɗi sakketa ɓe suudu ndu waɗi no wanno ko ñande alkamisa ɓennuɗo henne o ɓe mbaɗi feere foof noon kono noon ɓen police ji halfinaɓe ndenka ekkisal suudu ndu kadi tigui jaydiyankoɓe nadde hono no holliri ndeɗo jayde witende tawari ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen olam ko société indonaɓe sifodirnoɓe e laamu leydi Mauritanie contrat noon ɓe cifodirno ɗum keɓe ɓeydo garɗinde kaggulade mo Nouadhibou woni tigui mo Nouakchott port autonome mo Nouakchott on kaggu noon ɓe jinno tigui ko fewni ɗum ha fewa nden on port nde kamɓe mbawa astade port o kene wona 16 e feccere métre taw ko luggedi muɗum ɓe jinno kadi mawdinde fort o ɓe mahato ɗum ha garɗa ha yaada e jamandu on société on nden jaydi oɗo saaha joni noon ene wayno tan on contrat mo laamu ngu sifodirno e ɗeɗo société ene way so tawi ko ƴiwonde wonno ene wawi wiyede ƴiwonde nde sa yi wonti hendu saabu kay teskama e oɗo saaha kamɓe halfinaɓe on société biteɗo olam ɓe puɗɗima tigui e guinde rusde bagasuji mabɓe ɗiɓe gadduno tawa kadi ko matériel moɓe ponno hutorade e nder on port ɓe puɗɗima tigui nawtude ɗum hollirama noon kamɓe ɓe kalduno noon e laamu ngu koɓe garditina port o soɓe garditini port o ha paari ɓe mbawa gollade e leydi Mauritanie fodde e nder port he tawa kamɓe gérata ko fate conteneur uji kala garoji e jahoji e jippotoɗi kamɓe toppito ɗum ɗo e duuɓi capanɗe tati ko ɗum ɓe kalduno so duuɓi capanɗe tati ɗi timmi hawra ɓe timmitini kalis moɓe prix hen ɓe dokkita port
o laamu leydi Mauritanie e oɗo saha joni noon contrat o ene wayno wonti reedu bondu walla ƴiwonde sayde ni kamɓe laamu ngu noon e oɗo halfinaɓe société o foof ɓe jaɓani labbikinade hen no fewi ɓe jaɓani yañade hen kono yimɓe hewɓe gollotoɓe e nder port ɓe kollori tigui wonde e oɗo saha matériel mabɓe kewɗo moɓe gadduno ɓe puɗɗima nawtude ɗum puɗɗima nawtude noon kamɓe noon ɓe kalduno tigui koɓe gollo port tawa kadi projet o woni tigui golle ɗe ɓe kalduno ɗum kene gasa e nder duuɓi ɗiɗi tawa kadi jaaru koɓe liggoto hen ko ene qimen ha 349 millions haalisa dollar ɗum noon e oɗo saha tawa kadi soɓe mbaɗi ɗin liggeyaji batoji mawɗi no fewi tawa ko batoji jahoji ha 50.000 mètres cube dimdude conteneur uji tawana mbawa jippade ene mbawa kostude tigui e on kaggulade e oɗo saha joni noon ɗum no wayno firtima ha sori ladde eɓe ɗaminno noon so société o ƴamini gollonoma eɓe mbawno gollinde ha temedde jeeɗiɗi e capanɗe joyyi neɗɗo e saha kaymo société saha kaymo poro ngarɗitinde so ɗum gasino kadi eɓe mbawno gollinde fodde temedde joyyi e neɗɗo wodde 500 emploi ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen jagorɗo leydi Mauritanie kalfinaɗo gueɗe nder leydi e jaccingol laamu woni ministre de l' intérieur ñande alkamisa ɓennuɗo o ɓayini tigui doggol yimɓe tawa kadi ko suɓaɓe e oɗo saaha waɗaɓe ko wiyetele secrétaire généraux woni tigui hoolaɓe kuuɓal ɓeɗo wiyeteɓe les conseillers régionaux ji kamɓe konɗiɗo ko ɓeɗo noon ko ɓeɗo tigui woni ɓeɓe cuwa Diak Abdel Razak on suɓama waɗama koolaɗo kuuɓal walla mbiyen secrétaire général conseil régional mo hoddel Charki Ahmed Jiddou Wul Cheikh on suɓama waɗama secrétaire général hoddel Garbi Mohamed Lemine Kleyba on waɗama koolaɗo kuuɓal région Asaba hono Mokhtara Wul Othman on waɗama so koolaɗo kuuɓal région de Gorgol Cheikh Baba Bekkay on waɗama koolaɗo kuuɓal Brakna hono oɗo biteɗo Oumar Abdallahi Mbadi on waɗama koolaɗo kuuɓal Traza Cheikh El Mokhtar Wul Mohamed on waɗama koolaɗo kuuɓal Ladrara Dakhlet Nouadhibou ko secrétaire waɗa secrétaire général ko Baba Wul Alioune to tawi noon ko oɗo biteɗo Mohamed Wul Mohamedine on suɓama waɗama secrétaire général diwan Tagam tawi noon koto Guidi Maga ko biteɗo Mekaytara Wul Mohamed Val ko kañum suɓa so tawi ko Trézemour ko biteɗo Fatimetou Hamed Saleh ko kañum suɓa yo won toon koolaɗo kuuɓal so tawi noon ko diwan Inchirim ko biyeteɗo ko suɓa toon secrétaire général ko Elimane Wul Yeslim so tawi noon ko Nakshot suɓa waɗa ɗon koolaɗo kuuɓal ko oɗo biyeteɗo Ahmed Wul Kebadi ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen ñande aljamma alkamisa ene wiyata aljuma ɓennuɗo Wul Maham hoorejo landa IPR woni union pour la république o joddinoma pour la république kanko noon o joddinoma e député ji woni sarɗiyeji landa mabɓe e wiyeteɓe majorité présidentielle kala o joddi e mabɓe noon o andiniɓe wonde Mohamed Ould Abdel Aziz hoorejo leydi ndi caggal nde micci no fewi o suuɓi tigui ko oɗo biteɗo Gazwani noon e oɗo saha gonɗo jagorɗo leydi ndi kalfinaɗo nden ka ekkisal tawa ko adi ɗum ko kanko wonno chef d' état major général armée ji leydi Mauritanie e oɗo saha joni noon hoorejo leydi ndi kanko Wul Maham o holliri tigui wonde hoorejo leydi Mohamed Wul Aziz ko on tigui o suuɓi yo lomtomo yo won dono makko walla lomto makko e jappere laamu e suɓgoji paaɗi yimɓe o kanko noon kanko Wul Maham o holliri noon wonde e oɗo saha wonde laamu Mohamed Wul Abdel Aziz holliri tigui wonde ene jogui hoolare timmol no fewi e yakare mawde faade oɗo biteɗo Gazwani omo andi kadi Gazwani ene wawi jokkude golle makko taw ko golle payodinde o fuɗɗide e oɗo saha e nder leydi hen o holliri kadi Wul Gazwani ɗiɗo duuɓi kala ko dillete e nder leydi he to banggue dawrugol ha to banggue ndenka e kisal ha to banggue faggude foof ene tawtora ɗum noon ko neɗɗo tigui taw ko candidat poɗɗo suɓede woni candidat du peuple ko ɗum tigui saabi o joofi oɗo biteɗo Gazwani yo jooɓe gembu ɗum o waɗi erago noon kanko Wul Maham faade dendagal député ji majorité présidentielle kamɓe foof nde ɓe ndentata ɓe ndendina peeje mabɓe e doole mabɓe ɓe mbawa gembude oɗo biteɗo Gazwani beele ene heɓa polgum e sumgoji paaɗi tawa kadi ko sumgoji hoorejo leydi tijjadi e nder hitande gonɗen nde
ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen kalen e ngal ɗo didal landa bitegal FNDI ñande alarba capantati lewru ɓennul wonɓe lewru mayno ndu won didal lunda bitegal FNDI ɓe joddima ɓe keeɓi joddade noon e sete timmuɗo moni délégation timmuɗo taw ko union européenne e gardogol ambassadeur union européenne joɗaniɗo fedde union européenne e nder Nouakchott batu ngu noon ɓe joddima batu ngu ɓe joddima e yimɓe jaggue mawde no fewi tawa kadi ko yimɓe ɓe kaɗol didal landa bitegal FNDI toɗɗi ko ɓeɗo woni tawtoraɓe batu ngu hono oɗo biteɗo Yaslem wul ibnu Abdem on ko cukko hoorejo didal landa FNDI oɗo biteɗo Yahya wul Wagfa on ko hoorejo landa witeka Adila Yahya oɗo Moussa Fall ko hoorejo landa witeka MCD e biteɗo Sokhna Yayi Ndaw Coulibaly on ko cukko hoorejo landa witeka Tawassul ko ɓeɗo kañumen joddi tigui e sete tawa ko délégation timmuɗo ɓe union européenne e gardugol noon ambassadeur union européenne joɗaniɗo union fedde nde e nder Nouakchott biteɗo Giancomo Dourazo seno mima to leydi Mauritanie ko to leydi Sénégal paadena to leydi Sénégal ñande alkamisa jamma ñande alkamisa sanga 23h jamma ko accident musɗo waɗi e lawol tawa ko lawol jawgol bitegol autoroute ila Touba ko fodde verlaji tati kañumen tigui perɓodiri yimɓe ɗiɗo mbasi hen pittali mumen yimɓe verlaji tati yimɓe ɗiɗo mbasi hen pittali mumen ɗiɗo woɗɓe kadi mbarmi hen barmande musɗo no fewi accident o noon waɗi tigui ko tolno wuuro witego Mbayen ko tullo wiyete Mbayen ko ɗon accident waɗi gendarmeɓe Colobane noon garnoɓe wadde costaɓe kolori tigui saabi accident oɗo koko wiyete excès de vitesse woni tigui dognu fakkinde no fewi ha joni ko leydi Sénégal jeen ha to Kaolack jamma hanki o koninkoɓe faggudu woni douane halfinaɓe ndenka e kisal diwan Kolda ɓe pawi juuɗe mabɓe e marchandise kewɗo no fewi taw ko marchandise drogue mo hinde cocaïne e qualité goɗɗo marchandise biyeteɗo qualité goɗɗo drogue biyeteɗo méthamphétamine ɓe nangi ɗum noon koye saaha ɓe gonno e patrouille mabɓe nden ɓe coyni ɓe gonno e patrouille mabɓe e nder diwan biyeteɗo Sagna Bambara département mo Kaolack ko ɗon tigui ɓe gonno e wadde patrouille mabɓe nden ɓe coynima sagataɓe ɗiɗo ene gona e motoji mumen ene dogna motoji tawa ene ñifi lumière mumen ko ɗon tigui addaniɓe fayde ɓen jahani koyngal jaam ɓe diddi ɓe noon caggal ɗum ko ɓen beddi sakuji joguinoɗi ɓe nangui sakuji ɗi ɓe tawi hen noon ko marchandise bonɗo oɗo marchandise bonɗo mo hinde cocaïne jaru muɗum ene qime ha 1 milliard 975 millions taw ko franc CFA mo leydi Sénégal ñamata siftinde on noon ko ɓoyani ko kadi ko temet tati e capanɗe joyyi kilo chanvre indien woni tigui drogue mo chanvre indien ko ɗum ti e marchandise uji taw ko médicament ji bonɗi woni contrefaçon ko ɗum tigui ɓe nanguno ɗum kadi jaru mum ene qime ha 75 millions taw ko franc CFA on marchandise nangono koye natirde pont biteɗo pont Serigne Bassirou Mbacké ha joni ko leydi Sénégal jeen ha to Thiès ko tana musɗo waɗi e nder Thiès e nokku to wiyete cité lami de Thiès on cité noon ɓoyani tigui ko uddita ko accident musɗo noon waɗi toon ko werla goto feeri cukalel jarannoguel e duuɓi tati biyetenogel Ahmadou Khadim Ndiaye ko aljuma hanki o guel fera ɗon kadi guel wasi fittande makko hollirama noon koni koɓe faabo woni police sapeur pompier ɓe leeli tigui arande ɓandu maggel caggal ɗum nde ko ɗon tigui ɓe ƴetti ɓandu guel ɓe nawi ɓandu ndu ɓe nawi ɗum to hôpital biteɗo hôpital El Hadji Ahmed Sakhir Ndiéguène mo Thiès seno mima to leydi Sénégal ko to leydi Mali paɗen to leydi Mali hande subaka law so fedde seɓɓitine witeɓe JNM woni groupe de soutien de l'islam et aux musulmans tawateɓe e nder Afrique de l'Ouest ha e nder diwan Sahel foof ɓe tawi kadi ko catal AQMI ɓattiɓe fedde witede Al-Qaïda ɓe mbaɗi communiqué mabɓe e nder communiqué noon yidde hollirde kay wonde ko kamɓe mbaɗi jangu wannogu talata ɓennuɗo e nder nokku biteɗo targuintene tawi e nder falde gawo ko 160 kilométre hakkude mum e gawoɓe kolleri haynatal kanko badɗo kamikaze woni badɗo jangu o taw ko jangu wari wartoɓe kolleti natal muɗum kanko kamikaze barɗo omo wiyeteno tigui Tamim Al Ansar ko kañum tigui waɗi jangu ngu taw ko jangu kamikaze woni wari warto o holliriɓe kolliri noon e nder hen ɓe mbaɗi ɓe joɓima pittali yimɓe hewɓe no fewi taw ko dadiɓe koninkoɓe leydi Mali naɓe ɓe mbarmini hewɓe mabɓe kadi laamu leydi Mali noon holliri tan ko wonde ko koninkoɓe ɗiɗo mbasi hen pittali mumen fodde koninkoɓe sappo kadi mbarmi hen kamɓe noon ɓe jeddi wonde ɓe mbari pittali hewɓe taw ko koninkoɓe hewɓe tawateɓe e nder leydi Mali
ha joni ko leydi Mali keddoren gila aljuma hanki o fiyoɓe mburu e waɗoɓe gatoji woni tigui boulanger ji e pâtisserie koye tikkere homgo juuɗe goni tikkere homgo juuɗe balle ɗiɗi ko hen tigui ɓe goni kamɓe noon ala koɓe namdi e oɗo saaha so wona kay hollirde mette mabɓe e ko laamu sali ɓe ɓeyda coggu locol mburu ɓe kolliri noon e oɗo saaha kala ɗiɗo duuɓi kala locol mburu taw kadi ko ngol temettati 3 grammes woni 300 grammes jarata ko capanɗe jeegom woni 300 francs o jarata ko capanɗe joyyi 250 francs ngol temen tawi noon ko locol mburu toksol ngol 150 grammes jarata ko temedere woni ko 125 francs nogas joyyi kamɓe noon e oɗo saaha wonno yidde mabɓe ko locol mburu mangol ngol ɓe mbatta ɗum capanɗe jeegom woni 300 francs so tawi ko locol mburu toksol ngol watte capanɗe tati woni 150 francs ko laamu ngu noon koko wi ñette kamɓe noon yidde hollirde mette mabɓe ko ɗum saabi noon guila ñalawma hanki yo faade hande koɓe hofɓe juuɗe mburu ƴakkaka e nder Bamako kala e nder guure mawɗe tawateɗe e nder leydi Mali ha joni ko leydi Mali kedde hono mbiruɗen e gardini kabaruji men ñande alarba ɓennuɗo jagoɗo leydi Mali kalfinaɗo gueɗe fina tawa e diineji e nder leydi he woni hono ceerno Ahmed Oumar Has Diallo o holliri tigui wonde hitande hikka 2019 campagne ko fati e Rouma Diaribo tawa ko yahoɓe hijore fuɗɗima foddoto tigui ñande 11 lewru gonɗen ndu o holliri noon e oɗo saaha hitande hikka nde laamu ngu taƴi biye taw ko biye yahoɓe Makka kala neɗɗo yoɓata ko million ngaji ɗiɗi 2 363 francs ko ɗum tigui woni biye o 2 363 615 francs ko ɗum woni biye kala neɗɗo jahowo Makka tawa kadi coggu layya o ala hen ɓe kolliri noon ɓe taƴanama hitande hikka nde laamu leydi Mali ene adda ha ujunnaje ɗiɗi neɗɗo ene nelda ha ujunnaje ɗiɗi neɗɗo so tawi noon ko société privé ji nawoɓe yimɓe Makka tawa wona laamu ene jogui ha 11 ujunere e temet tati e nogas ɗiɗo woni 11 nogas tati neɗɗo woni 11 323 neɗɗo ko ɗum tigui woni koɓe jogui siftinde on noon e kala leydi e kala hitande enen taƴana ko addata yimɓe faade hijjore senu mima to leydi Mali waddani leydi Côte d'Ivoire aljuma hanki o CPI woni cour pénal international woppiti Laurent Gbagbo gonnoɗo hoorejo leydi Côte d'Ivoire e jaadiɗo mum biteɗo Charles Blé Goudé ɓe keeɓi noon ko wiyete liberté sous condition kamɓe ñawoɓe foof tawateɓe e nder CPI kamɓe foof noɓe didorno ɓe kawri ko yo Laurent Gbagbo e Charles Blé Goudé yoɓe keeɓ ko wiyete liberté sous condition joni noon han joni noon ko leyɗele ɓe goni tiggo ƴewde leyɗele wawde jaɓɓade wawde bismade ɓeɗo ɗiɗo woni Charles Blé Goudé e Laurent Gbagbo kamɓe noon e oɗo saaha ko halfina oɗo saaha joni noon yimɓe hewɓe ndiɗo miiji wonde Laurent Gbagbo fayti ko leydi Belgique saabu leydi Belgique hollorino ene wawi jaɓɓade kanko Laurent Gbagbo kono noon jaɓɓata ko Blé Goudé e oɗo saaha joni leydi Côte d'Ivoire kañum e hoore mum jeeya koye ndeɗo fedde witende catal bitegal CPI leydi Côte d'Ivoire jeeya koye catal bitegal CPI ɓe calinoma ha laati wonde kay CPI namdinoma oɗo biteɗo Simon Gbagbo woni joom suudu Laurent Gbagbo ɓe ñawino ɗum e oɗo saaha goppitade fitta tigui ko leydi Côte d'Ivoire jeeyede CPI kañum e hoore mum ene wawi salade Laurent Gbagbo arta e nder leydi he e oɗo saaha ɓe kolliri haɓe kanon noon oɗo saaha halfina tigui dossier o wawde toppitade kay ha Laurent Gbagbo e oɗo biteɗo Charles Blé Goudé haɓe mbawa hebde leyɗele taw ko bawɗo bismadeɓe ko oɗo biteɗo Pété Lewis noon ko greffier e nder CPI kañum halfina dossier o e oɗo saaha kañum halfina décision o e oɗo saaha noon Sidi Cemoko ko jagoɗo tawa kadi kanko woni joguiɗo konngol laamu e leydi Côte d'Ivoire o hollori tigui wonde Laurent Gbagbo heddade ɗum caggal leydi e arta ɗum e leydi he foof ɗum ɗon ko haaju muɗum kañum Laurent Gbagbo o holliri tan noon wonde yo Laurent Gbagbo hoto yejjita ene ñawano duuɓi nogas kañum e yimɓe tata wonɓe tawa kadi ɓe tumano ko mobbude haalis ha heewi tawa ko haalis foof moɓe tawno e oɗo boña biteɗo BCAO woni banque centrale des états de l'Afrique de l'Ouest saaha foof noon e saaha guiri gara 2010 2011 ɓe kolliren tigui wonde Laurent Gbagbo e yimɓe tata wonɓe ɓe mobbino haalis dendagal haali copperaji ɓe tawno e nder on boñ foof ɓe jaadi hen ko adi kay ko Laurent Gbagbo ene itte e laamu ɗum noon ɓe ñawanoma kay tawa kadi ɓe ñawano kamɓe tato foof kanko Laurent Gbagbo e tato heddiɓe kala mone mabɓe foof ne taƴana duuɓi nogas ene leelo e kaso ɗin duuɓi nogas noon nanɗo paadi Laurent Gbagbo koto leydi Nigéria paɗen Amnesty International holliri tigui wonde jangum Boko Haram wanno e nder wuro witego ran saɓe manno ɗum noon ko ñanno gasi jeetati lewru janvier mayno ndu sanga 9h ɓe kolliri noon capanɗe jeegom neɗɗo wasi hen fittade mum capanɗe jeegom neɗɗo wasi fittade mum e jangu ko nguɗo jangu kadi woni jangu ɓurgu bonde ɓurgu musde ngu Boko Haram waɗi e nder ngoɗo wuro witego han
senumima to leydi so Nigeria paɗen koto leydi Afrique du Sud to Afrique du Sud ko tana musɗo waɗi aljuma hanki o e nder collège go nder lycée goto taweteɗen e nder leydi Afrique du Sud tawi kadi waɗɗani Johannesburg on tawe 50 km hakkude mum e Johannesburg e nder ngoɗo wuuro witego Vanderbijl Park ko passerelle goto passerelle lycée goto ko passerelle ɗon woni no annama poni jokkodiri o kuɓeji ɗiɗi sa tingti taw kuɓeji étage uji jokkodiroji ɗum ko on passerelle ɗon yani elwaji ko famdi foof elwaji tati ko ɗon ɗon woni mort sur le coup ko ɗon ɗon mbasi pittali mumen 19 wonde mbarmi hen barmande musɗo no fewi ɓen mayɓe noon ko eɗen mayɓe noon ko worɓe ɗiɗo e suka debbo goto kañumen mbasi pittali mumen ha e oɗo saaha joni noon andaka tigui holko saabi oɗo passerelle ene heela ene yana e mabɓe losgoji jaji noon udditama hen koto Cap Vert paɗen police halfinaɓe ndenka e skisala port Preya woni lamorgo leydi Cap Vert ɓe pawi juuɗe mabɓe e quantité drogue mo hono mum meeɗa yiyede meeɗa nanguede e nder leydi hen ɓe nangui ɗum noon ko ñande jamma alhamisa ene wiyata aljuma ɓe nangui kene wona tonnuji 9 e feccere tonnuji 9 9,5 tonnes taw ko cocaïne woni tigui drogue mo hinde cocaïne ɓe nangui ɗum noon ɓe tawi ɗum koye bateau goto tawi kadi koye bateau go taw on bateau noon yiiɓe muɗum ko araray Panama ene kañum tigui weeɓa kañum tigui araray Panama kañum tigui weɗoto e dow on bateau 11 neɗɗo taw ko gollotoɓe woni membre d'équipage kamɓe 11 foof noon koɓe rusnaɓe ɓe tawrama noon 9,5 tonnes de cocaïne eɓe mbaɗi ɗum e koliji eɓe mbaɗi ɗum e koliji ɗin koliji noon e oɗo saaha koliji de mbaɗi ɗum e fodde temmede fodde eɓe mbaɗi ɗum e koliji ɗina koliji foof noon e oɗo saaha ɗina koliji foof noon e oɗo saaha ne temedde ɗiɗi e capanɗe jeegom koli ko nder hen ɓe mbanno e oɗo saaha ɗin koliji foof ene tawi e juuɗe laamu police e juuɗe police ɓeɗo witeɓe police mo Cap Vert ɓe kolliri noon kamɓe ko oɗo bateau noon addani ɗum ƴangde oɗo port kaggulade mo Pereira lamorgo Cap Vert ko addiriɓe ɗo mbade ko wadde formalité saabu kañum e nder bateau he goto e membre équipage he koko wasno fittande mum ko ɗum noon on port wonno ɓurɗo ɓattade ɓe ndewi ɗon gam wadde ko wiyete formalité e oɗo saaha joni noon ko nden tigui ɓe kolliri wonde bateau o ummino tigui koto wiyete Amérique du Sud o fano ko Tanger e port kaggulade mo Tanger woni Maroc ko toon tigui o fano e oɗo saaha joni noon quantité drogue o foof e ɓen membre d' équipage kamɓe foof ɓene nanga eɓe tawi e juuɗe laamu siftinde on noon leydi Pereira lamorgo leydi ndi ɓe mbayri nangude drogue quantité baɗo ni ko guila hitande 2011 nden noon ɓe nanguno ko 1,5 tonnes woni tonne e feccere cocaïne hiiƴi oɗo saaha joni noon ko tonnuji 9 e feccere ko ɗum tigui woni koɓe pawi juuɗe mabɓe koto leydi Cameroun paɗen landa lunda wiyeteka landa lunda taw ko landa lunda wiyeteka MRC woni mouvement pour la renaissance du Cameroun kam Maurice Kamto ardi ene ɗamino waɗi yubbinde eɓe ɗamino yubbinde seppoji mawɗi no fewi e nder lamorgo leydi he ha yoga e gure mawɗi de kala e oɗo saaha joni noon ɓe kolliri tigui wonde ɓe kayti wadde ɗin seppoji ɓe kolliri noon ɓe kayti wadde ɗin seppoji ɗiɓe ɗamino yubbinde ɓe kayti wadde ɗum e oɗo saaha joni hay goto anda ko saabi koɓe kayta wadde ɗin seppoji noon ɓe jinno wadde ɗin seppoji ko gam yidde hollirde laamu ngu kay ɓe yo woppide oɗo tawa kadi ko biteɗo Maurice Kamto gardiɗo landakaji nangaɗo guila altine ɓennude nanguida yimɓe hewɓe no fewi yo hollirde kay ɓen yo goppite ko ɓuuri yawde e yaccade ko adi keɗen udda kabaruji men ma en dutto ha seeɗa to leydi Sénégal jeen ha diwan Madina Guénas kettoɗen musidɗo men Ama Samba Lo salamu aleykum rahmatullah ko wuro ɓoyngo fodde duuɓi temedde ɗiɗi wuro tawetego e nder commune mo Bonkonto hakke kongo ɓooyi guure kewɗe jalti e maggo kono noon ɗen guure keeɓi gueɗe kewɗe ko fate laamu taw kanko gonga heɓani taw Amadou Diallo jarga Thiomulo te ko wono gouvernement no wawi fawade e nder leydi ndi dow leydi ndi fof wallude no haniri noon kono noon wallude no haniri noon ɗum noon menen majja ɗum menen mankora ɗum ɗum wonata ɗum noon menen woni e nder Sénégal e kono e nder Sénégal ha hande ne wayno wona e nder Sénégal mi woni par ce que saare nde e cayɗe sera ɗo fof koto nder saara men ɗo yal saare yahode hedde duuɓi temedde ɗiɗi mankude ɗum kay wona saare hande wiyete kono ha hande sina tawi wona o antenne ɗo hande min yani nafoore ko wiyete banggal hedde laamu minen ne hande cayɗe yogaji ɗeɓe anduɗa ha joni Thiomulo ko gasi ɗum jibinde hande en jogui courant en jogui kalluji en jogui hôpital ji minen ɗum ɗo fof ha hande hay dara ala ko woni e nder wuuro amen he beele
son cohliggueɗe kewɗe oɗon keɓa ɗum e nder wuuro Jomuloko ko woni fof woni koko men yaltanto woni fof ko men haranto min jonna Allah min yalta min ɗaɓɓoya min adda min heɓa min adda ka men komin guurtora ko musidɗo mon Amadou Samba Lo Madina Gounass fewde e weltare ɓe fulɓe andu diina ma Seydi Lo Amadou Samba Lo golle ma jooɗi peewi en keɗima kadi wulango oɗo musidɗo tawa kadi ko jiɗɗo e oɗo saaha laamu ngu yo wattu hakkille e guure mabɓe enen eɗen mbaɗa erango faade dendagal bandiraɓe ha tengti e koreji meɗen ne mattata hakkillaji e ɗiɗo sumgoji tawa ko sumgoji payaɗi sumgoji ɗaminiɗi wadde ñande nogas e nayyi lewru gonɗen ɗum e nder leydi Sénégal eɗen mbiya bandiraɓe yo tinno moni foof yo addoy kartal mum électeur yo hunde foof jaran ɗum hen yaaha weddoyo kartal mum neɗɗo mo yiiɗi foof yo wotan kono kadi yo neɗɗo andu neɗɗo ko bandum no heewi no baba mal heewi wiide moni foof kadi yo andu vote ko droit civil moni foof ene foti vodde ɗum nan musidɓe tedduɓe tinnoɗen jehen ƴetten carte men caloɗen sodede moni foof yo jogo ndimago mum mone men foof haala ko yidde mum kaalen yidde guure men kaalen caɗele guure men kaalen candidat ji ɗi e ngan sanga mbawen wotandeɓe beele soɓe laamima ɓe mbawa naftude en musidɓe tedduɓe ɗum ɗo wonno ko tongude kabaruji men ɗemgal Pulaar yo jaam Allah jogomi jogo on